Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe a Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndele moɗon weltare min dañde kala saaha huccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande kiɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga to waw yuppa e Sénégal aduna foof rafi kala wawa holluden caggal jaam duumo e nder leyti meɗen ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jaydel ɗi hande toon to ganduɗa woni diwan mo tan Espagne ne anda batoji walla mbiyen laaɗe nan tan nawa sukaɓe ɗum ɗon noon ko tolne ujunnaji sukaɓe yette keɓama toon ɓe dutta goɗɗum woni ɓe ganduɗa yete bato biyeteɗo le walo ɗo yete waɗannoɓe patrouille ko kamɓe tigui dutti ɓeɗo sukaɓe goɗɗum woni konngudi Serigne Mountaha e tan politicien ji ɗi e maggal ngal ɗo joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe jayde gendiri le solo e gudditirten kañum noon on jii jonde Serigne Mountaha e ministre mo ganduɗa kanko woni ministre de l'intérieur kanko noon ɓe mbi kay Serigne Mountaha oɗo saaha kay dari tan ko noddude erago woni erago jaam hakkude kamɓe politicien ji foof kono kadi jaam e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi kay toon to diwan mo Touba ko tolni sappo e jeenayyi délégation ji ummiɗe leyɗele kala gaari to nete jaɓɓama kadi ha joni tan ɓe garti yete e ɓe ganda ko kañum woni sappo e jeegom wasɓe pittali mumen e oɗo maggal e accident ji garen ha joni e jayde grand panel noon kañum oɗo subaka wi tan ko Serigne Mountaha kay haalde ɓe ganda kamɓe goni politicien ji ɗi yoɓe jahat koyde jaam kono kadi yo won ko ganduɗa kay wonata jaam leydi ndi e ɗejere leydi ndi kamɓe politicien ji ko ɓuuri hen hewde koye juuɗe mo ɓe woni ɓe garti kay ko ganda sifama e juuɗe Sénégal woni tan ko fay e ko wiyete vente judiciaire faade tan e laaɗe mawɗe ɗum ɗon noon ɓe mbi Sénégal signini toon to ganduɗa woni convention mo Beijing ha joni tan garane jayde direct news noon waɗi tan ko bilan mo ganduɗa kañum fayi e ñalawma mo Serigne Touba oɗo toon to diwan mo Touba ɓe mbi woni duuɓi 96 ko Serigne Touba tan holli caggal Sénégal ne wawi wiyede ko wasi fittanu mo ko ɓe mbi noon kanko Cheikh Ahmadou Bamba woni mo ganduɗa kay oɗo saaha ko neɗɗo mo ganduɗa yette ha joni gueɗe muɗum ne hedditi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu so ƴewama e maggal Touba e ko way noon ɓe mbi ko tolni bilan mo ganduɗa waɗama e banggue autoji ko heeɓi nadde toon to diwan mo Touba ne tolne 201 autoji ganduɗa naati toon to diwan mo Touba goɗɗum woni ko tolne yimɓe ɓe mbi yimɓeɓe noon ne tolne million ngaji 5 e temedde jeetate capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ujunere e temedde 5 e tan capantati e jeegom ɗum woni ko tolne yimɓe ko naati toon ɓe mbi noon million ngaji 4 ɗi e ko rewi fofo ummiɓe caggal leydi ha ummiɓe ɓe ganda koye nder leydi meɗen Sénégal ne wawi wiyede voyageur uji paaɗi toon to Touba million e temedde e ujunnaji 2 e tan capanɗe jeegom e jeenayyi e ko rewi ɓeɗon noon koye Touba e sarsaraji Touba gummi ɗum noon ɓe mbi tan woni maggal ngal ganduɗa heewi yimɓe ɓe mbi noon to banggue solidarité ƴewtidama hen ha joni e jayde direct news saabu ɓe mbi tan ko wonɓe ganda hotɓe sarsaraji ɓe ganda dañal mumen yaradi noon ni innire sañcanuɗi ɓeɗon noon ɓe mbi hikka noon ɓe jii koye mabɓe hen saabu ɓe ballitama no fewi kono ɓe mbi yimɓe sappo e joyo mbasi pittali mumen e maggal ngal ɗo e accident ji garene jayde vox populi oɗo subaka ari tan ko wiide temedde 2 capannayyi e ɗiɗo ɓe ganduɗa ete ko migrant ji walla tan gonno koye laana gam yidde faade toon to diwan mo Espagne toon to Louga noon ko toon tan ɓe dutta kamɓe ɓeɗo sukaɓe ko nden tigui ɓe jiita ɓe dutta ɓe jinno yaade noon toon to diwan mo Espagne ɓe mbi Espagne kadi oɗo saaha kay woni koye crise faade tan e migrant ji ɓe mbi ko tolne temedde ujunnaje 3 ɗi ganduɗa ete ko migrant ji keeɓa toon ɗum noon koye hitande août mo gonɗen wo tan ɓe mbi guila janvier ha joni noon ko tolne 16 ujunere woni 16 000 ha joni tan naati toon walla tan wiye ko ɓen goni ɓe ganduɗa laaɗe ɗe jippiniɓe toon te ɓe mbi noon ne jeeya hen ko ɓuuri hen hewde ko ganduɗa ummorto ko ga e nder leydi meɗen Sénégal saabu guila janvier 2023 ha joni ko tolne
tem kotol ne mataw ko ɓadi ujunere e ɓiɗɓe meɗen kotol ne ujunere ne wawi wiyede tan mbasi pittali mumen hay so tawi ko manki hen ko seeɗa saabu ɓe mbaɗi tan ko temedde jeenayyi e ko rewi ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa wasi pittali mumen e ɗeɗo diƴƴe e ko tina ko ha joni tan garten jayde quotidien le quotidien ɓe mbi kay oɗo saaha ma wiye ha woro tigui wawi wiyede saabu ɓeɗo sukaɓe ko tolne 48 heures tan ujunere sukaɓe woni ko ganduɗa yete ko kamɓe nanga e nder diƴƴe ɗe winode ne faya toon to diwan mo Espagne garene jayde source a noon e oɗo subaka wi tan ko débat tigui foti waɗede ɗeɗo gueɗe walla tan gueɗe ɗe ganduɗa woni e landamo gonnoɗo ni wiye Pastef ɓe mbi noon oɗo saaha ɓe poti dañde goɗɗo walla tan kamɓe benno aɓe poti dañde goɗɗo mo ganduɗa mo wona benno tigui kono kadi ɓeɓe ganduɗa goni wondiɓe Ousmane Sonko ne poti dañde kay mo ganduɗa ko kañum foti toɗɗede so tawi Ousmane Sonko wawa wonde candidat tawa on ne wona candidat ɗum tigui ɓe gaddi jayde source a ɓe garti kay e tragédie walla tan ko ganduɗa gueɗe accident ji ƴewtidadi kay e tan ko fayi e ko wiyete maggal ngal ɓe mbi 16 mo mbasi pittali mumen e taliji kono noon limore accident ji ɗi tan noon heewi e taliji ɗi faade maggal ngal ɗo ha joni tan garene jayde l'observateur kamɓe noon ɓe gari koye lawol ha joni émigration clandestine woni to banggue Nicaragua to yete ɗum ɗon noon ɓe gari ɓe ganda kay udditi ɓerde mumen gari e haala e tan addude témoignage uji mumen walla tan seeɗade ko ganda keeɓi ɗum e lawol ngol nde jahata toon to Nicaragua ɓe mbi noon oɗo ɓiɗɗo gorko noon wi ko kanko e lawol ngol noon ɓe piyama kuure ne mbayno leydi e sehil makko noon kañum fiya tan ko jaseje ha leeli ɗum noon woni tan gueɗe ɗe ganda ina heeɓi dañde e frontiére hakkude Mexique e États-Unis ɓe mbi toon danger ji ɗi fo ko toon woni ha joni tan e jayde l'observateur ɓe ganduɗa kay hagguillaji mumen ne gone ses gardiɗo leydi ndi oɗo saaha ɓe mbi noon koɓe tan waɓe no ñoƴƴuɓe gardiɗo leydi woni saabu yete goto fo nani waɗa campagne muɗum e banggue eno yirte ni goto fo nani e gueɗe muɗum gam tan wiide gardiɗo leydi komin walla ni hollude ɗum hay so tawi a toɗɗakimi min kam komi gonowo candidat garen ha joni jayde point actu ɗum noon ɓe mbi Farba Ngom beele ha joni tan kañum so gardiɗo leydi ndi toɗɗima goto mawo yaadu hen saabu noon e gueɗe makko ƴewtinda ko nde gardiɗo leydi ndi yahata toon to diwan mo Touba koyɗe o yaɗani makko kono noon ɓe jiimoye sara premier ministre Amadou Ba nde yahata toon to diwan mo Touba ɓe mbi tan koye sara makko ɓe jiimote noon kanko kay mo ganduɗa woni Farba Ngom e konnguɗi makko ine ƴewtinda hen konnguɗi ɗi ganduɗa yete tan womo holla tigui holi banggue mo worori garen ha joni jayde li quotidien noon ari tan ko wiide yete kay oɗo mo ganduɗa woni Ousmane Sonko kay état koko wi ñette gueɗe makko nde o wi o waɗat grève de faim kamɓe noon ɓe duttaki caggal hay lawol gotol ɗum ɗon noon woni gueɗe ɗe ganduɗa tan ete ƴewtinda ɗum noon woni ko li quotidien addi oɗo saaha saabu ɓe mbi tan koɓe kollirani hay lawol gotol yurmede e tan ko Ousmane Sonko dari wi tan waɗat grève de faim oɗon garene jayde la dépêche oɗo subaka yeehi ko toon to diwan mo Guinée e Mamadou Doumbouya kanko colonel Doumbouya noon ɓe mbi tan oɗo saaha kay o waɗi toon duuɓi ɗiɗi ta kanko noon colonel Mamadou Doumbouya ɓe mbi tan no wino ko ɗo e lebbi waɗat organiser élection ɗiɗon élection noon ha joni lataki ɗum noon ɓe mbi ha holnde no jogori wadde ɗin élection ji toon to diwan mo Guinée ha joni to Guinée kedditoɗen e jayde Dakar Times noon wi tan toon to diwan mo Guinée kanko Mamadou Doumbouya o wari soldeteɓe hewɓe ɓeɗon soldeteɓe noon e tan oɗo coup d'état nde dañata ɓe mbi ko massacre tigui woni gueɗe ɗe ganduɗa muusi ɗum ne dañno 5 lewru septembre hitande ujunnaje 2021 toon to diwan mo Guinée kono noon oɗo mo ganduɗa ko journaliste sénégalais ni wiye Mamadou Moutban kanko noon mowo yaltina livre oɗon livre noon ne wiye tan ko Doumbouya le colonel prédateur ɗum woni tan titre mo ganduɗa woni on livre saabu yete e wiide makko tan ko wari toon e soldeteɓe heewi wonɓe gandani koye magasin ji ɓeɗon cuudano ɗum noon saabi kanko noddi erago kanko oɗo tan ɓiɗɗo Sénégal mo ganduɗa windi oɗo livre wiide
wiyamo ko tan yo CPI e ɓeɗo ɓe ganduɗa kay woni Human Rights Watch yoɓe gummo e ɗeɗo gueɗe Amnesty ngam tan laɓɓine kanko Mamadou Doumbouya no jodori toon to diwan mo Guinée e tan ɓe ganduɗa mbarama woni pittali ganduɗa mbarama ha woro toon to Guinée te noon ha joni haydara haalaka hen wonɓe gandani ko soldeteɓe ha joni jiyaka e nder livre oɗon noon ma hollite nate ɓe ganduɗa ko soldeteɓe ɓe ganda ha joni ganda ka ɗo woni te noon ena nanga tan ko tan waraɓe gubba te ɓe noon yimɓe hewɓe ndendinte tan nannide e gaska gota ubbe ɗum noon woni gueɗe ɗe ganda oɗo livre yaltini ɗum woni tan livre mo Mamadou Moutbane garen ha joni jayde stade coftal ɓalli uddata damal kamɓe noon oɗo saaha kay ɓe mbi baroɗe meɗen fo timmi gam match amical moɓe paranta ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko Aliou Cissé woni gardiɗo mabɓe Aliou Cissé noon wi ko tan oɗo mo ganda ko kanko woni Formose kanko oɗo saaha ko dañɗo gagnande e koyngal ɗum saabi tan o wawa arde kanko Idrissa Gana Gueye noon o wi o ari kono noon amoni wonde forme machallah ɗo joni kamɓe fo noon ɓe ndenti heddi tan ko ñagade Allah hokka Sénégal folde e oɗo match amical jogorɗo dañde hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe joni guddi tan hello wonko non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ko ɗon tigi kay ndeweten garene toɓɓere wonde nde ɗon toɓɓere noon woni tan ine anda maggal ine paranteno ɗum ɗon noon nanama erago kanko Khalif général des Mourides o nodɗi e fanude e ɓe ganda kamɓe gonni to banggue politicien je ko way noon kono kadi ɓuridde tan tinnude haala ka e kadi ɓurde tan wadde ɗum accentué to banggal ko ganduɗa ko kañum fayi to banggal tan dañde jam e deejere e nder leydi saabu koye jam fof dañete so neɗɗo fini tali liggoyaje ko jam saabi ɗum so neɗɗo fini wawi jalde ko jam saabi ɗum te oɗon jam noon woni ko ganduɗa ete kañum woni ko nawata leydi yeeso ha joni tan garten kadi e to banggue immigration clandestine mo ganduɗa hanki oɗo tan ɓe ganda kamɓe goni toon to diwan mo Louga ɗum noon ene wawi wiyede tan ko patrouilleur uji woni kamɓe ƴewtotoɓe banggue diƴƴe ɓe ɓeɗon noon ko wonnoɓe bateau walla tan wonnoɓe banggue ligguey mabɓe le waalo kamɓe noon duttini oɗo kaɗo laana mo ganda ine dañno ko tolne 200 walla mbiyen 250 e ɗiɗo migrant ji ganda kamɓene ɓe ƴettuno ko lawol gam faade toon to diwan mo Espagne ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ete hulɓinima toon to diwan gila nden noon ha joni ɓe mbi toon to diwan mo Espagne noon oɗo saaha ne wawi wiyede ko crise tigui puɗɗitiɗo toon saabu oɗon crise noon ɓooyi toon ha sikkanoma ni ko way noon ma usto no fewi hayso iwani kono noon ne ƴewtinda 2023 oɗo koko wayno koko ɓuuri ɓeyditade saabu ko tolne ujunnaje 3 migrant ji ɗi ganduɗa yete e lewru août tan saabu ƴeewe e nder lewru août tan ko tolne ujunnaje 3 yimɓe de yete naata toon walla temedde 3 ujunere yimɓe naata toon ɗum ɗon hulɓinima hande yete ko wiyete ko tolni 16 000 guila janvier ha ɗo yetta ɗo ni woni lewru septembre ha ko tolni ganduɗa yete ine foti e 16 000 personnes ɗi ganduɗa yete gummima e leyɗele mumen Sénégal noon heddaki hen caggal saabu ko ɓuuri hen hewde foof ko yahata ɗo rewata hayso tawi wona ɓiɗɓe sénégalais ji ni saabu guinéen ne gona hen ɗum ko ganduɗa woni yete nigérien ji ne jeeye hen malien ji ne jeeye hen kono fo tan so haalama wiyete ko Sénégal ummi ɗum ɗon noon hande hulɓinima kono wirano hankini tan yo won gueɗe ɗe ganda ko gueɗe poɗɗe waɗede assise gueɗe ɗe ganda ni foti jotede noon yonti yewte noon holko saabi ɗeɗo gueɗe kono kadi ɓeɗo sukaɓe yeehoɓe no ɓe mbatta haaɓe keeɓa ɗum oɗo tan bateau badɗo feere ha heeɓi ɓeɗo sukaɓe ɗum ɗon ne ko yettere Allah no feewi saabu ɓeɗo andaka so ɓeɗo keɓanoɓe ha duttiniɓe beele mo ɓe jettoy walla ɓe jettoytako hettiyankoɓe biyankoɓe yo Allah waɗanen jaam e kisal ɗo tigui guddirten fadde hakkille moɗon onon e commentaire uji banimon Debbo Aissata Ndiaye wonno to banggue caméra heɗonen toon ko Djiby Dieng to banggue montage ko Ali Fall yo Allah waɗanen jaam e kisal